bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyoɓe mbimi hay wimami ummorade ɓundu kumba bonnado bou malik si dawdo boukara hayti lore lombide guenare dade guelode nokku heeɓi dembo gallo dembo e paati damma ɗo garo feli laami gueleyaɓe heeɓi feli laami heeɓiyaɓe mbatu feli laami mbatunaɓe yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi taniraɓe bintaram boy ɓe gawani beje dasade doluŋaji ha law samba lawani mere ha jolofe jeerede ha ferlo esa boyli musidɓe tedduɓe tawateɓe nder duune baba adama on mbiyama jaam hiire moon eɗen ɗo e nder Jali Diop Sangomar Jali Mango e dirari lamorgo leydi Sénégal eɗen ɗo e legal bitegal Pikine eɗen ɗo e nder salle manan jidorno oxygène mo Pikine holko saabi garagal men hande holko woni sababu garagal men hande woni garagal men han ko ɓen darini ngol ɗon leñol no Farba Salli Bokar Jubbol hewno wiide darinoɓe frontiére ndimagone kadi basal e diasa lumbu tawɗo men no wonno darinoɓe frontiére ndimagone kadi ko yawi leñol men enen cali manan didono ndeɗon yewar leñol men holi ɓen woni manan didorno guindiyankoɓe so wiyama guindiyanke noon hoto cikke ko ɓeɗon muuloɓe defte ala ko ɓeɗon manaɓe didorno joguiɓe fartaŋe joguiɓe cuusal joguiɓe yidde daranade manan didorno leñol mumen ene jeeya hen jayniyankoɓe ene jeeya hen naalankoɓe so wiyama naalankoɓe noon manan didorno hay goto ittani mogiyankoɓe nder rendu pulaar rendo men hande sa haali manan didorno ɗalataɓe caggal ɓen ɗiɗo yiidaɓe ene jaada guila manan didornoɓe battani hayqillaji ha hande o Allah hokkiɓe hayqillantagal manan didorno wawde wadde fete manditare manan didorno cihlagal mabɓe heewiɗo yiya manditare manan didorno leydi jeytare manditare jibinande kono manditare cihlagal mimi wi goo Moussa Ñami meeɗa yiide balɗe joyegom walla balɗe joyyi e duuɓi nogas e joyyi wona gotum bandiraɓe ɓe ɓami yaade guila ɓe pamɗi kamɓe goni holɓen Thierno Mody e Kalidou Ndiath Thierno Mody e Kalidou Ndiath ɓe pintan ɓe jiiɗi koye mabɓe ɓe pintan ɓe jii hakkude mabɓe ɓe pintan manan didorno ɓe jii Allah ne rendini ngol ɗon lawol mabɓe Allah rendiɓe ngol ɗon lawol mabɓe kono manan didorno kuuto ala Allah rendiɓe ngol ɗon lawol mabɓe kono jiiɓore ala Allah rendiniɓe ngol ɗon lawol kono manan didorno luural ala kalɗo goɗɗo yiya manan didorno soynet goɗɗo ko Allah noon iidi manan didorno gonɗini cihlagal ko annabi sallallahu alaihi wasallam iidi gonɗini cihlagal sabu woni hakkude Aboubakar Siddiq e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko cihlagal woni ɗon en jii waliyaɓe men manan didorno gonɗini cihlagal diine men islam no gonɗini cihlagal ngal ɗon cihlagal gonma e cihlagal woni woltungo manan didorno ha juure mabɓe kamɓe ɓe looti mum ɓe ƴoogue mum manan didorno ɓe pewodiri oɗon aadi woni sababu ɓe noddiren no fulɓe ngo foof ngam oɗo jamma holko soome oɗo jamma holko mofte oɗo jamma Djiby Dieng ma reweyam en exclusivité en image en son et en lumière ala ko ratata Piindi TV sabu oɗon gandi so kalide Thierno Mody kewni fala budde Piindi TV ara oɗon jii golle paydinɗe mbaɗata toon on jii darde nde ɓe daari toon on jii manan didorno apport mabɓe positif moɓe mbaɗi faade leñol pulaar mi junnata koye haale kono ma en jaa nder tawen toon jontaɓe leñol ngol arɓe notirade so wiyama pulaar tan wiye jinguere so wiyama pulaar tan wiye manan didorno jaggana mi jagganma wadde ko nangumi nanga nde kalide Thierno Mody jaggi pulaar ngu manan didorno salay pulaar ngu jattinday kono pulaar ngu manan didorno rewa mabɓe ko Moussa Ñañeño moderne en jahat nder Djiby Dieng ƴeewen ko woni toon fa tabarakallah reweyam Welcome to me, you know I love you.
dam tan monema. Ayo melema ay dam tan monema. On jaram. Maymoun ba yiri nam da dem anka Maymoun hokono jom galle ma onon kam mimi najara walla hol gondo jom gallam Maymouna jimmi nam da dem hol gondo jom galle ma an ka jirudo mi gorko goddo walla aha bare kam a gowni kom jom galle ma Maymouna jimmi non ko kalden Maymouna duubi sappo e ɗiɗi aɗa hurte galle he Maymouna wolisma nana wi ko tiliw liw comci Maymouna hay weeɓa a meeɗa ɓornade aɗa ñantoro yeesa aɗa daago soko kastari walla ko bottari walla ndi ko hirande Maymouna mi haalani koɓɓita o mbiyade yaha hirde Thierno Mody Kalidou Ndiath wonde ko fulagu e morma est ce que Allah ana wona dimo kadi wawe no mon mini hadi leñol ngol yarude yesso an arandi hakkude Thierno Mody e Kalidou an hayto ɗanniɗa to ko Thierno Mody e Kalidou jeeɓata ɗo e galle he ko ɗum min jeeɓata Maymouna foto ma nana heewa duuɓi 42 ndungu mboɗo wuuri ɗo mi meeɗa haalde ɗemgal gongal so wona pular mbiya mi ɓamtani an ko ɗon majjuɗa ma wuur ha maaya Thierno Mody
e Kalidou ko ɓe dañi ko an a dañata ɗum ye bone a haali dorƴaka aɗa ko kaldumami woni Thierno Mody woni Kalidou ay ɗo ɗannimi de addinimi yebdeɓe hen ko yewede mi arte gallam ala Maymudo ay Thierno Mody Kalidou aɗa ko joginimi ɓe yo Allah jokku golle est ce que yallah tan Thierno Mody e Kalidou ah ɓe kokki leñol ngol ko ha heewi ɓe gandini leñol ngol ɓe nawri leñol ngol yeeso kadi an mbimi hono ma en contema kewi wonni haalaka leñol ngol a yaltata galle o sago yahata galle o ko ɓuri raɓide haala he ah kala jaaɗo kami joho mo yahani kami joho aɗa wuura mi yaha aɗa maaya mi yaha kami joho ka kangal mbaɗa ka kangal a buusata men mbimi ɓe kolliti tigi koɓe rimɓe aadiyankoɓe anduɓe koɓe jiɗi kettoɗe min kaala indeji maɓɓe min janto cehilagal maɓɓe kamɓe de ɓe paami cehilagal ko jiɗanɗa kam ko jiɗan mami kamɓe de ɓe paami cehilagal ko mbiya kam mbimami cehilagal ko ko soccodirde hettodirde e sirlodirde cehilagal ko coonmami cottumami so tawi koye fannu moƴƴere e nafoore sehilaɓe fotani heewodirde eddaji sehilaɓe potani woɗɗodirde sehilaɓe poti ko ɓadodirde ngam serdoɓe mbasa dañde e mabɓe damal ngam bonnude mone mabɓe kala ene yiɗani goɗɗo kala gonɗo ɗo ina yooɗa ngal ñaago yoɗi am ñaago yo ɗum juuti
Thank you.
suuf Aminata Jimbo Fanay Ndoro Gale Allah Jago Pulo Konani Australie Jawa Jaar Bisi Ousmane Sall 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 Dekele ngara yee ma dekele ngara Selabo Abuyo yima koy mama Abu Njaay be nana kulali so Njaay be nani kulali noto Abu Njaay kondana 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 walay anka ki dole ñol walay anka na dole ñol walay anka na dole ñol waaw ja anka mi landoma ja li ko kange daro jeri soyna wa abana di France jari ku jabi kamajo kandana kamajo kandana kamajo kandana min mala holi ma salija min mala holi ma salija min mala holi ma Salio ya kulo gido anyam sabamo anyam hey kai oje jamo abu gise suuf abu gise anka mojo kamijirato mojo ay bedo ay Kalidou le bikam haalni mi bibi abu gise kaltodi mono don yenden nana ko 2S TV suko mojo jogide avenir e nalan kagal mbatte mo ko hakkilo no fewi mbatte mo hakkilo no fewi Aliou gise Aliou merci beaucoup
extrait de plan numéro ni carte majji yalti machallah e kanjel jogi bay numéro ni carte majji ne wodi ko kayitaji labdi cer hade amen yeydam so a yidi jaha ha to wiyete impôt et domaine mo Thiès namdoɗa ko adinɗaɗo naata hen kadi kisal golle si wona ɗo tan yeeyde terrain ngaji woni ɗo ko kadi ko yidde wallude ɓiɓɓe fulɓe ɓe kala coodowo hayso sodani e amen yo noddu min ɗo sodata ɗo amin mbawi wittande ɗum hamin gandana ɗum mbete ko ɗo yiɗinade ɗo ne laaɓi walla laaɓani nde tawno ene heewi e yimɓe men hannde surtout ma ɓiɓɓe fulɓe funteteɓe leyɗele ɗum noon min jiiɗi ittude hayso min ittani ha laaɓi kam taw ene usto ala minen noon ɓurɓe wade sodde amen foof woni ko caggal leydi e wonɓe caggal leydi wiya majjani kamɓe ɓe neldata tan ɓe hen kalisaji men ñaame eɓen mbare hen mbiyen dañi terrain ɓe puntama taw haydara wodani hen ay baɗam mo mbiyatmama o laabi ɗiɗi kalis makko no ñaame e banggal terrain uji min noon guilo noddi kam wi kam kaw colum ko terrain mbimi min ko KGS paami nda reconnaître par l'état est ce que entreprise mbaɗano reconnaître par l'état min toon paami ande ka nawa min sikkandum ka ɓaleejo kon joni aɗa no mbatten il faut nawa kam to terrain wuɗɗi to sen immima ɗo joni ɗo joni wonko deglanmi ɗo tan joni wonko jinmi gasnude ɗo somi gasnimi fewnat fof ha feewa mi nawma toon wona bukal hamme ma yiɓe fuuta to iwliji jiitete kame caggal leydi tawi koye ɗo ngo elage abou ndiaye notoniɗo nden afde heewi jumaji e jamaji kame foore suuji nde afde darni gam allah meyo ko ɗum saabi ine muti duttanoɗen golliji mayre gam andude nde afde fondation Thierno Walle Ndiaye inde nde taw adi wiyete ko fondation goto hen so wiyama fondation ne andi wona fondation fo noon wayno fondation Thierno Walle Ndiaye heewi ko neɗɗo darna fondation e nder ɗo dandar o e kayitaji fof o waɗa so waɗi yo gasni kanko darnuɗo fondation o yaha omo ñaago yo balle e ɗen ɗon balle o nanna e fondation kala ko yiiɗi o waɗa o waɗana hen hoore makko o waɗana hen woɓɓe ko nandi hen kanko nde o darni fondation makko o ko kanko ittata e ngaalu makko mo liggani hoore makko omo nanna e nder fondation o waɗina sabu Allah ngaalu makko o wujjanani ɗum ngaalu makko o fenanani ɗum ngaalu makko o kadi hay goto o jamfaki hen to ɓe guittata ɗum ko e nder leydi o yaltina ha para Allah tottimo ɗum leydi e nder leydi o dañi omo waɗɗa hen gueɗal kal ɗum woni fondation o noon wiya ko fondation Thierno Walle Ndiaye Thierno o teddiniri ɗum ko Thierno makko Cheikh Siraji Din Cheikh Elaji Mouhamadou Saydou yo weeli Allah woni mum Walle o ko jinnaɗo makko mo ganduɗen enen foof so wiyama Walle e nder leydi Sénégal e Mauritanie hay goto majjani ɗo ba makko wiyete ko Mamadou Aliou Walle o woni inde ba makko nde yettode nde ko yettode famille makko woni Ndiaye o woni fondation Thierno Walle Ndiaye ko ɗum woni fondation Thierno Walle Ndiaye fondation garɗo fabade julɓe garɗo fabade fuutankoɓe hande o limtini jamaji kame duɗe alqur'ana ha e lo e ndiyam e nder Madina Gounass gam joɗɗude nde saare sunna nde o jiyaɗo Allah sompiri gam dewal Allah kewale ɗin jamaji timmi e ballal nden afde emin jaabo kala mo ganduɗa min kalani ɗema jafata amen to Cheikh Sarr woni Cheikh Sarr aɗa ɗum décoration onon foof ƴettonan kom oɗo fof ko kam programme o so waɗi caggal Allah e nelaɗo fof ko kam omo yiɗi amen omo hortini amen gila Thierno wimo nangana ɓeɗo kala nde min noddimo o wiyata ko mbaɗe sukaɓe nane daha en daka média kala ko foti waɗede somi haali o wiyata mbaɗe no jiɗiri ɗon Piindi TV tomin liggotoɗo Sali Dia en kamɓe foof emenen gaari komi wiɓe galle o ko onon jeeyi caméra nani mbaɗe publicité gratuite min jiraɓe amen wadɓe hôtesse ɓe Kadia Seydou ñowtiɗi o sellani kanko ñowti ɗum ɗo foof min mbaɗani hen kalis amen nde kamɓe mbaɗi cotisé ɓe ñowti ɓe balle amen wadde minen ɓe min mbawa bo yobde kala momin innani yo yaafo amen o ko mawno minen jiiɗi baba o ummi ko ha Belgique Ndiath ummi ko ha Belgique sa baba oɗo jamma wadde o famɗinani amen wadde Layla min beltima rewɓe amen ɓe Oumou Sall nana o e woni joom suudu Thierno Mody yettima a muñanimo kala ko ponnoɗa wadde a waɗi minene ƴeewo jaamam nana haɓe daw kunda sa ndena aram faha par ce que ko hen jeeya hay Macky Sall waɗa saha waɗa hen ñammas ɗum ko heddi ko Moussa Nia en équipe technique o kamɓe foof mi weltanima Cheikh Sarr jofmo photo ɓe kamɓe fof dajilmo ko ittu kawsi nana kanko e rewɓe makko ɗiɗo gaari sababu oɗo jamma o mo jeeyi toon o woni Cheikh Sarr Baba Kadia nana baɗɗo ko ɗo wonno ɓeɗo foof minen jaadi Mayram Sy en bébé Aïcha en Eva Ndiaye fila France hay soɓe garani hakkille mabɓe e ɓerde mabɓe foof nanɗo min jetti kadi sehil amen gonɗo Gabon ne wiya Cheikh Ndaw PDG Ndaw Peinture joom suudu makko nana woni Yacine kanko waɗimo ɗo représenté kanko ne ko joom suudu amen min jetti kadi haadi nde astu en yimɓe galle amen Elas Abou jaafoɗa tan tanda e daba
borom yettam parce que kanko nehi kam ko galle makko gonnomi hada dara kewde ko nenam kanko woni fofam cheikh sar ne wawi settade ɗum ko ɗum tan jinnomi hen ɓeydude kala momin jejjiti eɓe jarlo emin jaafo Elas Abou udda tan taƴen gato kotel e bandiraɓe min mbawi tan ko Allah jarama on jarama min daƴi weltare mawde e oɗo jamma hande hono no min dañiratno weltare e jammaji ɓennuɗi saabu jamma hande o ina noddi ko heewi kono kadi ina jangguini ko heewi so mbi ina noddi ko heewi ko ina noddi kawral pulagu ngu kono kadi ina jangguini so tawi yimɓe goni gotum kala ko jiɗanɗa goɗɗo o jiɗanɗa ɗum hoorema walla kala ko jiɗanɗa hoorema jiɗana ɗum bande ma dañ hono ko ɓeeɗo Thierno Mody e Kalidou Ndiath dañi ko koɓe yeru hande noon e nder men enen jayndiyankoɓe enen magiyankoɓe e enen yimiyankoɓe saabu enen fof eɗen gandi ko en faaro leñol ngol ko en guite leñol ngol ko en ɗemɗe leñol ngol kala no kollirɗen yiɗɓe men ɓe ko hen gabbitto ko ɗum tan ɓe jiɗata ɗum tan kadi ɓe gonɗinta sen kolliɓe ngal ɗo cahilagal noon ha ɓe jii ɗum ɓe nangi hen ko nafoore mawde e leñol ngol eɗen mbiyaɓe Allah jarama on jarama minenne kadi min gari ɗo tan koye e nelal saabu kala ko min mbaɗi hande e oɗo aduna e teddugal caggal kay jinnaɓe amen jiɓinɓe amen ɓe caggal seeremɓe amen nehɓe amen ɓe ko kaw Elhaji Abdoullahi Wolle Ndiaye mo ganduɗa golle makko hersinaki haalde saabu kala nde kalɗa golle makko tawat won gonɗo e gon rendo eɗo tawa e nder wuuro ngon wonɗo waɗno moƴƴere ɗum tagi hersinaki haalde e golle makko omo welti e saaha nde teddimirɗon mo oɗo jamma saabu o wi kala teddinɓe makko min teddini ɗum tagi komin mbaɗi hen ko min jaw ɗum ni sinno ko sago amen taw komin mbaɗa hen ko ɓuuri komin mbaɗi ko kono no ɓe mbiri ni ko ceernom waddi min woni ceerno Sari Moukhtar Ba mo ceerno Elhaji Ahmad Tidiane Ba eɗen garde sehil makko nan ɗo ceerno Ibnu Oumar mo ceerno Ahmad Diallo o wi kam nanganam ɓeeɗo kalifma Allah ɓeeɗo so o wi kam noon ala ko mbawmi wadde sona mi nangaɓe tan kamɓe noon eɓe nangi hen ha tiiɗi kala kewuji kewɗi e Madina Gounass Daka ɓe garat Daka fof ɓe garat to amen ñanden nde galle Daka Média udite ko même chose ko noon ɓe mbaɗi ñanden nde jahami tourne Fouta ko noon ɓe mbaɗi ɓe gari ɓe jaade yam wadde firti ko minen gonti ɗum tagi ko mbaɗɗen ɗo ko koye men mbaɗanɗen mbaɗanani he goto gandon noon kaw Elhaji Abdoullahi Wolle Ndiaye o wi enen fof o mona e juuɗe men o mona kadi e haajuji men heddo noon hunde fof koye hoddiro Allah e jamiroje Allah kala ko Allah hoddiri heɓo kala ko Allah yamiri tan daño kala mo dañani e makko tawata ko Allah woni hoddirani walla taw ko Allah woni yamirani kono ko heddi ko woni koye juuɗe Allah yo Allah wallu en noon e ngal ɗo kawra nawdal nde Allah nawrante ɗum yeeso min mbiyan tan min beltima kadi min parano ɗum ɗo min parano ngal ɗo teddungal hay hunde min parano hen min parno hen tan ko weltinde yiɗɓe amen e sehilaɓe amen ko gadduɗon hen ko on jarama ko onon teddi tan jetti noon Allah jarama on jarama bandiraɓe Ndeysaan, on va couper le gâteau. Bandiraɓe oɗo ko Seydou Ndiaye mo gandanɗa hoorema ko kanko e Kalidou jiidi dugol ɗum noon o wi wonde oɗo jamma so tawi wonde ko yiɗe haalde ko haalani haysono woofani Allah o lundima ɓamtare ɗum noon bisimilla o wi omo salmina rendo ngo o wi omo yiɗi haalde ko fate hakkude Thierno Mody e Kalidou o wi ko kamɓe jibdina e nder galle goto e leegal gotal o wi ko ni tan o yiriɓe guileɓe pamɗi fewde joni o wi hayso kamɓe de ɓe jalti eɓe jaada e woɗɓe kamɓe ɗiɗo ɓe kam ko kamɓe jadata o wi ko ɗum saabi no woni toon to Belgique
o yi kamɓe ɗiɗo e aya o eɓe jalta eɓe mbaɗa émission ngaji o wi ɗum betani ɓe o wi ɓe puɗɗi koye darabuji ridoji e pijirloji woni makko o wi ɗum koye yeeso makko o wi no yi ɗum de o wi woni nimo fartange ne feewi ne feewi ne feewi o wi kala ɗo ɓe peeñi o yomo farnoro koɓe miñiraɓe makko o wi kanko o ñagontoɓe Allah o wi yo Allah ɓeydanɓe koɓe dañi ko amin o wi yo Allah ɓeyduɓe haɓa ɓuro ɗo amin o wi Kalidou Ndiath o o wi Kalidou ko suka kono ko suka jogiɗo hakkille mawɗo o wi no woni toon Allah rokkanimo fartange wawde hebde kayitaji on saaha o wi ko Kalidou noddatamo o wiyamo wonde Ibrahima sakko ɗum il faut noon pamon wonde mogiyankoɓe hewɓe ko sernaɓe o wi o dari darde baaba o wi ne wonno bamma ko taw tampi o wi ha jinnaɗo makko heewi Allah yurmo ɗum yaafo o wi kankone ko kanko heddiɗo o dari darde jinnaɗo o yomo ñaago geno yo Allah junnu balɗe makko yo Allah rokkuma naftorade ko woni dow majjum ko o wi kanko ko weltare wonantamo wonotono mo farnoroɓe kanko o yomo ñaago geno yo Allah rokkuɓe ko yiɗi ko on jarama ɗum noon ko heddi ko min ko haala tan tokoso joguimi ɓeɗo soɓe dañi ɗum paamede duwaw jinnaɗo ne hen nde tawno fulɓe ne kewiɗe barke sippirake muynere sonno barke ne sippirno pinde fo rondole helmi yaniɗo barke kono barke heɓete ko kosamen ndu yummo saabu Kalidou Allah rokki min fartange wawde wondude e nder suudu wotru temps théâtre jeewo kono ala ɗo haala men juutata taw haalani haala yummako walla siftorani yummako wadde noon tigui rigui o jaggi yummako no foti jaggir ɗum ni kala fodde fonnode wonde hakkude makko jinnaɗo makko waɗi ha hande saabima e nder oɗon tuma o ubbi yummako kono hatta ha joni ɓerde ɗe ko jinnaɗo makko debbo woni hen ɗum tagi ko conseil ji makko yarata ha hande o heeɓi oɗo ñalawma baɗo hono ni hande oɗo ceerno Mody ne mi meeɗa jodade e makko hawmo haala neɗɗo goɗɗo e nder oɗon tuma kala ko haale goɗɗo haalata ko feewi ɗum noon fulɓe ne kewiide pooli poɗɗe bibji ɗi ko kañumen diwdata kadi rendo men ngo enen fof eɗen gandi ne wayi ne tawno hay sinno wonde a sippiraka ma on sippirɓe jana e dow ma kala moɓe jii wonde enen jaadi enen jaggodiri enen juɗodiri enen jokkodiri maɓe ƴeew ittude hirgaji tumaɓe pawɗum e dow goɗɗo ɓe mbi wonde kaari no wimani kono noon 25 ans de carrière hay goto e moon goɗɗo wawa ɗum homtude wiya wonde tigui rigui serte kaari wadde noon firti wonde kala ko juuti Allah ne wela kono gonga ne tawa ɗum noon sago guiɗo e sago gaño yo Allah rokku on sago moon ha mbatton yiide jaadiraɓe moon ene piya janggo e jaam ne jaggodiri wiye wonde ɗum ɗo on gujjani ɗum noon bandiraɓe musidɓe mboɗiɗi moƴƴanonɓe kelle kono noon miñiraguel Moussa Niang yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battere ma woto yeccito rendo go ko an darata ɗum noon ko mbatta ko ne waɗi fayida ene yuɓɓi kadi aussi ka ñeeño aɗa yonni ñeeñagu fa tabarakallah machallah mboɗiɗi moƴƴinomo kelle kanko Moussa Money
noon siki ala ko gato o gonɗen ko pri Moussa jagguɗo jaggu acca les musiciens mbaɗenen ɓe ya wonni yaada e temps o Amadou Coulibaly ok wonni ha ya wonni ya wonni no ya wonni koyi ko dimol gilli wonni ya wana jeri minne wana wala non jamma koyi ne dembe minne jamma wonni kode koyi ne nara ne dogay sheri boy gelma yayi te honi dani wonni ya oni jawdo gilli kay da ka seri boy wonni ayo ya wonni ya wonni no ya wonni koyi ko jimol gilli wonni ya wana jeri minni wana wala non jamma koyi ne jenga minni mi jomada wonni kone koyi ne nyara mi jodo kay sheri boy gel mo yawi yitte oni dani wonni ya kone dawdo gilli kay da ka sheri boy wonni happy birthday Aisata Jalbojeri Madi tare jama chala Laisha Aisata Jalbojeri happy birthday Aisata happy birthday to you